weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguiray fallimma ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jombu ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal juma oumar yena khutba ceerno saydou nourou tall arti e wasiyade ɓen sukaɓe nde ɗoftoto jinna men ɗofto kala mawɗo gonɗo dow muɗuma kono kadi wo erima jaam e ɓamtare leydi ndi sénégal ɗum koye khutba makko julde korka ñalawma hande o to leydi mauritanie hoorejo ndi ɓatake mo waɗi faade ɓesguji leydi ndi duwaw caggal jaltugola e lewru korka tedduno ndu wo siifi wo yaafima kene tolno 140 ɓen dumbaɓe taw wona wat boɗiɗe gueɗe mantiniɗe to leydi mali wonande diɗɗala es ɓe kolliti e balɗe ɗiɗi heccanke hanki ɓe mbaɗi frappuji kewɗi no fewi waɗɗani gawo e nder leydi mali ɓe mbawi tettude toon otoji gujjaɗi kono kadi ɓe mbawi yoɓade pittali kewɗi taw ko ɓen wonnoɓe moto e keerol hakkude leydi mali burkina faso niger taw ko fewjannoɓe janguji mumena to leydi guine konakiri caggal nde wo siifi wo yaafi moussa dadis camara woni hoorejo leydi ndi hewɓe joññani ɗum ɓe kolliti ko on tigui woni gandi mawdi taw ko jofandi peɗeli ko fate wargoji bannoɗi toon ɗi to burkina faso ko jangu musgu waɗe koninkoɓe leydi ndi kene tolno 50 koninke baliji ɗum woni ko wasi pittali mumena musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena amadou mbay makam mbay couture ene wiya mon juule mo wuuri hitande jaam e ɓurale kisal yo allah jaɓan men korkaji meɗen ko rewa hen allah kala amadou mbay makam couture mbay ko ñootowo ngana keptinaɗo e nder windere nde kala jooɗiɗo to noksod laamogo leydi mauritanie to marché 5e saari ha ɗon ma yiɗon ko ene funa guite maɗa kala amadou mbay makam couture mbay keptinaɗo gandaɗo to banggue ñootol so ñooti ali guedane a yooɗat o saaha noon o dartini kala ko fate commande kono kadi eɓen jogui stockaji kala sifa modèle mo jiɗɗa omo jogui ɗum wutteji mawɗi dabɓi jasiniére uji mbasiŋeji super 100 e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodire makam couture mbay ma welto amadou mbay makam couture mbay ko keptinaɗo e nder windere nde kala sa jokkodire makko so tawi ko comci koyɗi banggue nguleki omo jogui ñootaɗi kala sifattayi ene ɗon ene jooɗi an tan fadi so mbase so jasiniére so super 100 so dabɓi so mawɗi kala hen sa jokkodire amadou mbay alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde amadou mbay makam mbay couture keptinaɗo e nder windere nde kala mbatta ko 00 222 46 85 23 44 musidɓe tedduɓe amadou mbay makam couture mbay ne fadi moon mande massa keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiɗotoɓe kanŋe jama boxit kala ko fate ɗin fannuji kala mande massa keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to ségu ene tawe nder leydi mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno mali côte d'ivoire afrique du sud mozambique zambie kononne kadi ha fayenma angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande massa keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakomo hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade
manne massa keita gorko pullo mani ganke hen bange tawete tonto segu ne tawi nder leydi Mali saydi jokkondirde e makko batta ko tongode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tongode nde ɓura lappide caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde Weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o. sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde Weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa Weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarata ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi waɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ne yarata ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ne yarata ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinnejo ko laabdo reedu ko malaɗo wuri ne wiiɗo sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗo mi yii ko no wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawe ɗon sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laabɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe jam nyalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira capantati mboya hitande ujunnaje 2025 yonti kumpital mene demgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelde duwaw ɗum noon ko dendagal ɓesgu asde balanaɓe kala taw koye dow inde wonande Houley Amadou Kane to ndulmaji demɓe noone kadi Coumba Amadou Kane to ndulmaji demɓe Farmata Amadou Kane to leydi France Adama Amadou Kane to leydi France Abou Baydi Kaw to ndulmaji demɓe noone kadi Baba Amadou Kadjetel Kane to ndulmaji ha to leydi France kono kadi dow inde Ceerno Alpha Djibril Kane to ndulmaji demɓe e enɗam sarɓe enɗam babaɓe enɗam Kane hanɓe kala aɓe nelde duwawa dendagal asde ballanaɓe kala dendagal Senoyela baddinaɓe kala dendagal Ɓoki Jawinaɓe Dakar naɓe ha tenti Ngor ɗum ko jaltugol aduna mawniɓe tedduɗo mabɓe kono kadi musidɗo ndulmaji naajo jaate gonga biyetenoɗo Abdoulaye Samba Ba jeyaɗo to asde balla gurnoɗo to Dakar Ngor en yalti aduna jamma heccanki o to Dakar hanki o wira to Dakar lamorgo leydi Sénégal kanko on wonande Adama Amadou Kane e dow inde makko e dendagal enɗam galle o kala aɓe nelde duwaw ɓesndu wonande Abdoul Samba Ba ko guiɗo ko musidɗo kadi ko mawniraɗo ko jaadiɗo ndulmaji no fewi caggal jatugol aduna aɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu mum kala e suddi mum kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala Diaynde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe en nelda duwaw nonne kadi Adama Amadou Kane e enɗam Kane hanɓe sarɓe kala dow inde maɗa jaltugol aduna o mawniraɗo tedduɗo korsuɗo jatigue Abdoulaye Samba Ba e dow inde mon de jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kumpital men ɗemgal pular gendi leydi Sénégal hanki o feccima no fewi ɓe kolliti lewru yiyama yogay jokli leydi ndi to Kébémer Agnam e nokkuji goɗɗi kala ha tenti kadi Kébémer e ko wayno kadi Haydara ɗi nokkuji kala ko wona ɗum konon hanki o wonande imam Saydou Nourou Tall waɗi haalani ɗum hanki holliti e jokkodire lewru yiyama yogay nokkuji e wiide ɓen wiɓe jiiɗi lewru jeeyi sababu noon hande o waɗi julɓe yonɓe hayso tawi woni hen kolliti jiyani lewru ko ala ɗum ko noon juma mo Omar yen hande o nder khutba
wonande imam ceerno saydou nourou tall wo erima toon nde jam dumoto e ɓerɗe yimɓe ɓe nde moni kala kadi remata guesa jam nde tawno ɗum woni gueɗe kala kono kadi wo duwima sénégal nde wonata ɓamtare nde tawno leydi sene ɓamto ɓesguji mum ene gona e jaam kono kadi o wasiyima sukkaɓeɓe nde ɗoftoto jinnaɓe mumen jinnaɗo ko Allah yamiri yo ɗofte woto ufno ɗum woto wedde ɗum junggo woto haali mum konngudi joɗani woto furƴin ɗum kono ɗum ko kadi nde guittanta gueɗal moni kala calɗa yaltinde konngudi gufoji walla jinnoji walla bondi faade neɗɗo kala dokka ɗum huruma an hoorema ma yi teddugal mangal faade e maɗa keddorɗen koye leydi ndi sénégal suñu berte eɗen gandi ko berte giwowo to guejuwaya ha to Petersen jalawma janggo capantate goho ha fayenma 5 lewru fandu ndu so tawi kay ko ligne wonande guejuwayi ha fayma liberté 6 on ligne ene gasa ma yowe eɗen balɗe ɗum noon tugganma liberté 6 liberté 5 ɗi nokkuji kala e ligne o ma yowe ko fati banggue ɗen gueɗe kala ne gasa taw ko heɓanade ko fati banggue défilé taw kadi ko 5 walla mbiyen 4 avril manditare leydi sénégal keddugo wonande ɓen yiilotoɓe kanŋe taw koye suuɗayru nde hewani lawol kongol laylaytola yiita jeegom e mabɓe mbiyama teɓ ɗum koye jeune militaire numéro 4 tan mbiɓe nden kay kisala Tambacounda keddugo kamɓe noon ɓe nanga koye nokku mbiyeɗo ten koto e woɗɗani fallemma oɗo sana ɓe tottirama gendarmerie ɓoyatama ɓe tottire saria leydi ndi toon to Tambacounda wonande koɓe mbaɗi ko koko haɗano feewi gila 17 lewru février jagoɗɗo gueɗe nder leydi jaccingo laamu woni Jean Baptistine eɗen gandi yo wino kala ko fate nden koye kisal lambaji leydi ndi Sénégal police wonta tambo nden ka mabɓe ɗum ko caggal nde fitinaji keewi e gueɗe mabɓe kala haalande makko hanki o holliti oɗo saaha ɓe guitti nden yowre wonande nden kay kisal ko police genniɗi foti tambade tambano ɗi lambaji konkoji e nder leydi ndi fuɗɗito ko 2 lewru avril so jomiraɗo haaji sagataɓe ɗiɗo mbiyama teɓ hanki ɓe jinno yande koye jayde TFM ɗum noon ko dagguiɓe ko ɓen renoɓe nden jayde ɓe tottirama police walla ni gendarmerie kamɓe noon ko caggal tan balɗe seeɗa wonande yewtere jakarlo taw kadi koye quartier général jamma pecce mum nde Badara Gadiéga yaltini konguɗi gulɗi jaw hakkunde Amadou Ba mo Pastef kamen Ousmane Sonko jeeyi sababu no ñiŋoje kewɗe ha ganduɗa landa Pastef holliti maɓe ɗurno walla ɓe gedda wonande TFM ko wona ɗum ko noon hewɓe jonnani nguɗo hen janguɓe nangaɓe mbiyama tep ne tawi e juuɗe gendarmerie gam losko luggo wawa waɗede e oɗon sifa no feewi to Thiès hanki o ko suka almudo kañum kay fera taw ko train ferimo wasi fittano mum to leegala Kawsara Fall on train noon ko train industriel chimique dewowɗon e kala saha o saha noon police udditi hen losko yago no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jeheten ko toon to Luxembourg gorgol taw yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane arti e wadde julmo wuuri won dendagal bandiraɓe julɓe kala e andindeɓe kadi nafoore ñalawma julde e ko soomi en kala ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. En jettiniɗa ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. ceerno Abdoulaye Sarr alhamdulillahi rabbil alamina e fuɗɗode he en mbino puɗɗornoma bisimillahi rahmani rahim e Allah newnani en hay jettini alhamdulillahi rabbil alamina en jettiniri alhamdulillahi rabbil alamina ko ñaguinoɗen Allah ko Allah waɗani en ɗum noon en jetti Allah ko heewi Allah wi so tawi on manti kam tan e ɓeydana on la in shakartum la azidannakum ɗum noon en mantimo haqqe bawɗe men en mbawa mantudemo haqqe makko ɗum ceerno Abdoulaye Sarr sikki ala hande ko juulmo wuuri tan mbatten bandiraɓe en mbi bandiraɓe yo juuremo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo enen to banggue men ga en jarlima en jaafima ko suuɗi e ko feeñi foof en jarlima en jaafima ko ɓenni ko eko fay arde en ñaguima bandiraɓe fof noon yaafuya kaalowo andi tan ko ene haala ko haalata ko ene gasa moƴƴa ene gasa feewa ene gasa kadi wasa fewde ene weño neɗɗo ne yiiɗa hunde wasa dañde ko yiiɗi ko
neɗɗo wona ko yiɗi ko dañata koko dañi ko ɓamata. En mbelama Allah noon e golle muɗum e ko Allah fecci en fof eɗen mbela ɗum noon en jafnima bandiraɓe en duwanima kadi bandiraɓe ɓe en mbi ko ndewɗen Allah hewde famɗude fof yo Allah jaɓan en ko taatiɗen e ko perguitoɗen hewde famɗude fof yo Allah yaafo en ko ñaaguiɗen Allah e moƴƴere ko duwiɗen e moƴƴere fof yo Allah waɗan en ko muldere wonde e jeeyaji fof yo Allah dandu en enen noon e dendagal bandiraɓe e julɓe fof en mbaɗi dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe en mbaɗi ɗumen julmo wuuri dendagal kadi bandiraɓe weltare ɓiɓɓe taweteɓe kadi e galle weltare ɓiɓɓe fulɓe kadi en mbaɗiɓe julmo wuuri en jarnima noon kadi dendagal kadi e hettiyankoɓe ɓe en jarnima kadi wonande kadi dariɓe jamma e ñalawma ene kadi galle o yewde ene dari ene kumpita yimɓeɓe onon humpitoɓe yimɓeɓe kadi on jarama yo Allah yobon moƴƴere yo Allah yobon moƴƴere taw ko moƴƴere kadi nafoore aduna e lahara en mbaɗi bandiraɓe julmo wuuri hande ko julmo wuuri tan mbatten bandiraɓe yo Allah jaɓan en korkaji men e naafilaji men e sadakeji men fof yo Allah jaɓan en enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane Malick Seba Gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi laaɓɗo reedu gando nuɗuɗo gandal jarlitiɗo moƴƴo newiɗo dokkuɗo fodde yo Allah wurni ko heewi nurdina gandal ngala a waɗama julmo wuuri aɗa yarraɗo yaafo ko suuɗi ko kala e ko feeñi ko kala nde tawno an darde ma e diine l'islam o wona hunde famɗude e dow indema e mbaɗi julmo wuuri dendagal Mauritanie kala dendagal gorgol naɓe kala e dendagal Lugsayba naɓe kala to Mauritanie keddoɗen goomu rewintoɓe jiilaw lewru kolliti hanki o ɓe ceedima lewru e nokkuji kewɗi wiyedeɓe yiyama hen jeeyi sababu noon ñalawma janggo altino ko foftere nde hooreji leydi ndi rokki ɓiɓɓe leydi ndi ɗum noon kanko hooreji leydi ndi hanki o e nder attaque makko duwanima ɓesguji leydi ndi kala ɗon ɗo ɓe jalte lewru korka nde ɓe gonata e jaam e kisal ko wala ɗum konona e nder sifande nde o yaafima kene tolno 150 e ɗiɗo dumbaɓe taw koye hitande tan dumbana ko wona ɗum konon ɓen wadɓe viol ngala hen wuyɓe ngala hen nanguiraɓe gueɗe dorog walla ni contrefaçon gueɗe parɗi fannuji kala walla ɗoɓe trafic ko fati banggue migration ɗeɗe gueɗe kala ngala hen ɗumen wonande ko cogdi men ko banggue e gueɗal gongal kala garten koye chef de mécanisme national Abdillah Maliki El Bakri waɗi jillu mum hanki o yiilade yo gay centre aji dumbaɗi taw ɓen dumbaɓe en ko nangaɓe hoɓɓe wonɓe leydi Mauritanie taw nanguiɗa koye ngalda e sifa ngalda e sifa juɓɓudi taw ko ndi leydi Mauritanie yiɗi ngam ƴewdademo noon beele ɓen ne mbaɗa e mbadi peewal siftinde moon fedde darnide haqqe innamade leydi Mauritanie hollitino heccanki o yillima yogay dumbirɗi tawi ɓen nangaɓe aɓe gone jaam e kisal aɓe ñaama aɓe jara ɓe ɗaano Abdel Malik onon holliti teskima hen lebte cetta hayso tawi heewani kono kadi o yillima to Daaru Naima wonande on centre ɗo ɓe mbaɗa ɗo gonɗo to no o holliti saha ko langage sifa haalande ɓen remoɓe e ɓen renaɓe addata pelɓodire kono wasima nde ɓen mbaɗete e kisal e ndenka ha mbawa kay nawtede walla peeje goɗɗe mbawa dañede ɗiɗon sifaji kala wonande union européenne jaltini kañumenne communiqué ɓe kolliti ala kala sifande wonde hakkude Mauritanie kame union européenne wonande kay Mauritanie yo riw hoɓɓe taweteɓe nder leydi mum hono no hewɓe kolliri wonde ɗum ɗo kala woni ɗum ko caggal union européenne koko wanjani kalisaji kewɗi Mauritanie yo riw hoɓɓe ɓe ngala kayitaji e nder leydi mum ɓe jeddi ha meɗeɗi ɓe kolliti so tawi kay ko sete mabɓe garnoɗo leydi Mauritanie gila jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunere 2024 hitande yawtunde nden sifande ko haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol ko wona riwde hoɓɓe Mauritanie naɓe tawiteɓe nder leydi Mauritanie duwaña mo leydi Mauritanie toon to Bowal laaɗe diwoje ngal toon si ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe yogay ɗanniyankoɓe natoɓe leydi ndi taw kadi ko sakuji deggodirɗi taw waɗa hen ko médicament ji ɗi ganduɗa ndewnaka lawol ɗin kala jiitama holliti ɗum noon ko jagoɗo cellal ɓalli leydi ndi o erima wonande ɓesguji leydi ndi nde mbaddata junggo e fandu ngal catal jiiloto ngala
wonande leɗɗe ɗe ndewani lawol taw ko médicament ji nannete leydi taw koye mbadi te hewani lawol nden gueɗe kala nde mbawata yitede sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali sambe waɗama e nder leydi ndi kala ñalawma hande o noon yoga e nokkuji no wiri leydi Mali yiɗi lewru yoga e nokkuji kono ɗon ko ñalawma janggo colonel Assimi Goïta walla on général rokkiri foftere ɗum ko caggal nde waɗi ɓattake faade leydi ndi e duwanade e jaam e kisal e hollirde ma golle jokku ha leydi ndi wona e jaam e kisal kame nden ka kala sembeji AES ɓe kolliti ɓe mbaɗi frappe e nder opération ɓe mbaɗi ñande nogas e jeetati ha fenma nogas e jeenayi hanki o ɗum noon ɓe mbaɗi nden fiyande koye nokku noko mbiyata Didera jara noon ene tawi nder région mo Gao e nder leydi Mali noon ɓe jiiti toon wonande otoji gujjaɗi taw gujja ko hakkunde doori hakkunde ɗi gujja ko hakkunde tera kame doori ɓe kolɗu nan e tawi nder Niger e wiidemo doori noon hakkunde tera e doori ɗum noon holliti ɗin otoji kay woni jofaɓe peɗeli ko Adama Haruna Lamine Sidi Wuldu e nder ɗin otoji gujjaɗi guila to Niger ne nanna e nder leydi Mali ɓe tetti hen ko heewi woni hen noon e ballal ndiwowa ɗum ko ñalawma hanki o ɓe mbawi kay derguidde otoji kewɗi e motoji kewɗi ɓe derguiti matériel uji kewɗi kono kadi pittali kewɗi ɓen joguitiɓe armé wonnoɓe motoje taw koye keerol jungol hakkunde leydi Mali Niger Burkina Faso noko mbiyata harara ko toon tigui ɓe teɓɓiti ɓen hewɓe kay wonnoɓe e fewjeyde ngun jangu wongo waɗi koye lawol sikka so herema kono ɗum ko hanki o ɓen ɗin otoji jahannoji ene payi taw ko duggere ɓen mbiya duggere ɓen mbiya luumo taw ko toon ɓe jahanno nden duggere nokku taw ɓe guddi noon ko ngol ɗon bolol nde ɓe guddi ngol bolol kene foto wonde tan kilométre uji seeɗa hakkude Bobo Dioulass ɓe guddi noon ko ngol ɗon keerol taw koye diwan leydi Mali ɓen yahannoɓe ngon luumo wonande nden fiyande yimɓe tato mbasen pittali mumen nayo biftama hen ɓurede ko sofreɓe Burkina Faso naɓe ko hanki sanga 11h ɗum waɗi hanki sanga 11h hewɓe noon kolliti hen e wonande kay oɗon sifa dañi hewɓe kay dogi taw ko yeeyoɓe commerce aji naati e ladde waɗi nayo biftaɓe hen tatto mbara hen ko wala ɗum ko noon armé leydi Mali taw koye diɗɗal AES ɓe kolliti ɓe mbaɗi kamɓene frappe taw kadi koye diwan Sikaso gam ƴewde beele ɓe mbawa tigui fabade ɓen nawaɓe taw koye dow oɗon sifa to Guinée Conakry ñalawma hanki o wonande Guinée hanki o holliri yii lewru yogay jokli nokkuji ɗi kala ñalawma hande o horeji ndi windi ɓattake faade ɓesguji leydi ndi jaam duumiɗo e nder leydi ndi kala ko wona ɗum konon kanko on général Mamadi Doumbouya heeɓi ñiŋoje mawɗe no feewi ɗum ko caggal heccanki nde o siifi kay wonde o yaafima bireɗo Moussa Dadis Camara dictateur gonnoɗo horejo leydi ndi 2009 mo ganduɗa taw kadi ganduɗa ko fitinaji bannoɗi to stade 28 septembre ha ganduɗa pittali kewɗi keddi toon rewɓe heɓe mbaɗa viola woni hen hande ko majjuɓe jiitaka tene kanko wonno hooreji ndi heɓe mbino kanko rokki yamirore yoɗen gueɗe mbaɗe holko jeeyi sababu omo accite e dow on sifa wonande avocat ji Toumba Diakité wonande Pivi Claude e woɗɓe kala kono kadi avocat ji ɗen jayiyaɓe hen kala kolliti ɗum ɗo de fayani to moƴƴi tagui tan yaltindemo wonande ko jiɗɗo gembade beele omo laamo leydi ndi Oumar Dadis Camara hande en jokki yiɗede seeɗa woni e nokkuji leydi ndi beele ene wawa heedandemo hewɓe hen noon garti wasde yonnude ɗeɗon gueɗe to Niger paɗen leydi Niger hanki o général Abdourahmani Sahani sifi yaltini leydi muɗum taw koye diɗɗal ngal mbiyata FMM taw kadi ganduɗa rendi ɗum ko Niger Tchad leydi Cameroun Nigéria ɗum noon ko jogade nden kay kisal rende maayo Tchad wonande ɓen joguitiɓe nottotoɓe ISWAB kame wonande Boko Haram taweteɓe toon nden fiyande nde ɓe gummini guila hitande ujunere sappo e joyyi kono ngal cetal darde ngal
gilitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi kono ɓe kolliti ɓe jalti e ngal ɗon cetal ha laaɓi haaɓi ceer to Nigéria ko hulɓini waɗi toon ɗum ko ñalawma hanki o 16 wonnoɓe oto ne ɗanno banggue funnague leydi to koye bette ndi ko teɓede oto taw kadi koye leñol ngol leñol ngo mbiyata udne leñol ngo mbiyata ngo mbiyata dutne efandina ngol leñol noon tawete koye nder état tawete ko nder état mo oromi ko toon tawete kamɓe ɓen noon 16 kala e nder oto o noon ne wanno jasiji ne waɗi kadi gueɗe taw ko armé blanche uji ɓe nanguira noon ɓe nanguira ko tumede ɓe jinno ko biftade sukaɓe walla yimɓe nawde ladde namdade ration walla namdade haalisaji jeeyi sababu noon kamɓe kala nde ɓe nanga ko pétrole yuppa e mabɓe woni ponoje mbaɗa e mabɓe ɓe duppa tan ko haaɓe maayi on image hanki feeñi toon mo yoɗani no feewi wino noon ko biyeɗo Moussiya Mou porte parole edo ngol leñol wiyete noon e holliti e oɗon sifa ɓen kam hayso tawi ngulino kañumen gona yimɓe biftotoɓe kono ɗum kam laaɓanani ɓen biftanteɓe kala saaha caggal kadi ɓe duppa nde kamɓe kala o saaha noon police yillima e nokku o beele jaam arta toon beele kadi enquête aji luggi mbawa waɗede hen to Burkina Faso hanki armé Burkina kadi dañi piyande gulɗe jaw kene tolno e kene tolno 31 koninke wasi fittanum kamɓe kala koɓe 50 heddiɓe noon ko ɓen wallidiɓe armé leydi Burkina Faso wiyeteɓe VTB taw kadi ganduɗa ko ɓen wallidiɓe liiƴe mabɓe noon ko ɓen worɓe joguitiɓe armé ji hanki o sanga 16 sanga juulal takkusana ko nden ɓen liiƴi e camp mabɓe mbaɗe mabɓe gueɗe cofɗe no fewi taw koye nokku biyeɗo Jakbago ene tawe e nder Burkina Faso wonande nden fiyande wande toon hay laamu ngu suwa taw yaltinde communiqué muɗum to leydi Gabo campagne sumgoji présidentiel 12 avril fandu ndu fuɗɗima hanki o to Libreville e nder leydi ndi kala kono fuɗɗiri tawa kene deeƴi ko waɗa ɗum kon général Olongui limnoɗo laamu Ali Bongo Ndimba gila tan 30 lewru août hitande 2023 hanki o waɗi wonande mitinu mawɗo no fewi to stade de l'amitié ngam rendinde kono mum huccande campagne gulɗo jaw beele wawa laamade leydi ndi wonde joom suudu makko zitta kono heddiɓe cuwa taw kañumenne ummanade on sifa noon ko wana julde ta korka fonnode laatade hande o feet o wattama jalawma janggo toon to leydi leydi Gabo joolam jaɓere jeheten ko toon to Birmanie laamu leydi Birdami erima ballal faade windere nde to banggue midikoji e balle kala ɗum ko yerɓande bonde dirguiti pittali kewɗi galleji mabɓi guese kewɗe gueɗe kewɗe boni toon o saaha la zenti erima ballal état d'urgence faade leydi mum nden dampande yande ha toon to Thaïlande on saaha ganduɗa limore maɓe nde kala ko 1,4 neɗɗo walla mbiyen ujunere kene fotto wonde 1,4 neɗɗo woni ko fuɗɗi taw yitede ne maayi kuɓeje dirguiti noon hande yimɓe hewɓe nana gasto taw ne ƴeewa beele ne jiita ɓen wurɓe hen hayso tawi woni poofaɗi lefɗi no feewi Israila Netanyahu Benyamin eɗen gandi koko waɗano mandade arrêt international par ces pays beele ma laato walla laatotako ko wawi wonde kala kankam ñande 2 lewru fandu ma o yaa toon to Hongrie malgré kam waɗedemo mandade arrêt ko fate crime contre la guerre fade toon to Gaza taw koye Hama hissa en ɓe yoɓato pittali kala saaha Ukraine holliti o jamma beɗorode ko jamma musɗo e mabɓe ɓe keeɓi toɓoji doron musɗi giwɗi toon to Moscou laamorgo leydi Russie faade mabɓe taw koye wuuro wiyetengo Kharkiv holliti noon won pittali kewɗi kay guitta toon taw ko doronaji saabi ɗum waɗi hewɓe noon gañiɓe toon hayso tawi woni kaldigal jaam yo duumo ene teska o saaha kam teska tan ko Moscou nana jokki kañum fiide Ukraine no weldani kala ɗum wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiraneno